Sokaaki. Annda sokaaɗo. Ko ɗo waɗi hajji? Ko ɗum waɗi, a nani? Waay. Waay jam. Na laaga. Hiɗa e jam? Jam tun. Mais aɗa seeɗa? Alhamdulillah. No famille? Marsude. Ko ɗum? Waay, a yaata, ko min ɗum arata. Si tawno goɗɗo ko miiji fof ko ni wa'anayno ɗum. Ɗii ɗoo balɗe fof hakkille an no e ma. A nodda Allah. Eh? A jooɗii ɗoo tun. Ya kadi. Honno waɗa humpitaade? Ça va, alhamdulillah, ɗon no ɓe jam. Kadi mo? Mo e jam. Ɓe nantondira mo e jam. Na laaga? Jam tun, na laa tun. Eh. Welo welo njano artira. Ko jam. Haa si welo welo tawti ko, ko mi taw iwma ɗo kadi. Haray ko alhamdulillah. Alhamdulillah, rabbil alamin. Ɓay ɓe innay. Si goɗɗo miijike huunde, haa Allahu lanɗo newnanii mo, huunde mo ngalaa ka. Awa miɗo arani ahadi min ndi. Ahadi min honde? Fii hakkunde kadi e suudu. Ko ɗum waɗi? Hajja, ko ni jam? Taa weltaade. Miɗo weltii ka. Ee, wota maako. Ay ɗum, en wallindiray few. Eyo, hey, min ko min ɓuruma weltaade hannde. Ɓay mi yii Suleymaana man, o berge berge naaki, o feetintini fii jiwo goo, o wi'i tun ko maa o siɗɗo am. Alaa ɗaanaade. Jooni non himo wembii ɓe tun. Mi alaa heɓde hay kam ñaama. Neene yahanee lan ka kadi, neene yahanee lan ka kadi. Min ni wota maako ɗum ko an jini. Ay ko ɓiɗɗo siɗɗo. Ay. Ko honɗum waɗi Hajja? Ay, foy soobe. Iye. Ko ɗum ɗon ɗo addi lan ga, mi adorama ɓayɗa anndi. Min mi ngaddi. Ko ɗum anndi? Ene. A fottaano Mansour e neene mum? Mansour. Ehe. Oya debbo weldi jammo hoɗɗuɗo danejo hoɓɓoyduɗen ɗo. Pay ko won kulle e ko? Ehe. Min mi haynike ɓe, kono hay mi annditaani. Hakke ko mi hawjani yewtugol ɓe. Kene ɓe ari nuragol mi. Ah, mi waɗi ɗum ko moƴƴi. Addi senden ko ɓe addi ko, nda anndi ko a bonɗo. Ee, baaba. Ee, addu, yaltin. Adi, ee, accu to fijira. Yaka de. Aw. Ah, min mi ngalɗay. Ko ɗum waɗi? Hiɓe ani. Wo ko hiɓe faala jiwo ma jombude. Hey kan, ɓe yaltu ɗo tun, noddi boobaango. Ɓayde anndi ko boobo e neene mum. Min non, hino aanani min. Ɓe faala jombude kadi ka ɓiɗɗo mo heɓoytaago. Kewɗa anndi accu fiyata ɗa ɗaɓɓitan nani kisa nanngodiren ɗo biya. Gasi, wiɗa. O ko kadi ɓe faala jombude. Kono non ko wo. Ko honɗum no waɗi min si mi wooran ma ɗum? Kota a nani ɗo ɗum nokku goo, sikka miɗo okkude ɓe, ma sikka meɗen ahodi, ma sikka meɗen haldidi. Hala ko ko mi miija, mi yaala, mi jooma juuɗe, mi jooma koyɗe, mi annda. Hey, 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 Hajja, hey, Hajja. Hiɗen anndindiri, enen rewɓe ɓen, hiɗen anndindiri. Muuma suuka on, hatta si a fijirii fii ɗum, koy pay koy itti teeteete haa ni. Si a fijirii fii ɗum, kuddi ruuyayndi ndi wonɗaa ɗaɓɓude ɗen e nder famille on. Haray ko anndi o, ko on ɗum wernanɗaa. Ɓe ari ɓe naati ɓe tawi ɗa, ɓe naati hay ɓe jooɗo. Ey kam, ey. Wota hay ta nunnan ɓe ɗum. Mi anndinte tun huunde wootere nanaa ɗum ka nder, ka naataa ɗum ka hoore maa ɗo. Needi jattaaje yam. Needi jattaaje yam. Kadi on ɗon ko min jeyi mo. Mi yeddaali. Mi haalana ma ɗum. Min si a woni makko ta nani ɗo nokku. Awa, hay a haalanaali lam. Hay a haalanaali lam. Wota ɓe teppitoro si tawi ko fii ɗum. A nani? Wota ƴawna, safe wota waɗu sa mi waɗa crise ka salon ma. An ɗa suusi reedu. An non ɗa suusi reedu. Honto kota, honto moodi ma? Ɓe waali, yo mi noddu ɓe. Jara finde ko, mi ñammi. Kere ñallata. Ye a gayni lam muttude ɓe. Moodi ta seydi moodi, ɗiɗa anndi ko enen jeyi ɗum. Ita seydi, ko enen jeyi. Ɗum jara seytaane moodi an kadi non. Miile ɗe gonduɗaa ɗe. A inni a ƴetta yo ɓiɗɗo amen naɓa kan janani. Haray hiɗa heɗa. Miile ko miiloɗaa ko, mi wallete. Ee, nan ɗo yaay faa ɓe no tooñana. Awa. Awa yo dewe. Jee. Emba mo heɓi pure e hoore ɗi yone. Allo, oui. Ko min kadi fahin noddutuma, ko min kadi fahin noddutuma. Hay sa landaaki kori jam naatana. Mi wi'i, gere janngugol e gere lekkol, ƴettu ɗum fof tumba e saako haɓɓa joɗɗina to tan. Mooɓa ko wonan ma ka wonɗa ton, fokkita jooni, ara tawa lan ɗon. Si tawi a wata fokkude ka jemma ɗo no weetiri, wattoɗa e laawol ngol, ara tawa mi ɗo. Gooto nawna, gooto maaya. Ko mi wi'i ko ya waɗu ko mi wi'uma kon. A nani? Awa, si Allah jaɓi. Ah, a ko curbini siwta piili. Ko hay yula tuuba ƴamanay mo. Ko ɗon fewndi ɗen. Ah. Kadi ko anni. Kadi ko anni. Ko ɗum waɗi suudu? Kadi. Kadi. Kadi ko mo wiyetee Mamsu. Kadi ko mo wiyetee Mamsu. Suudu ko fii Mansour wonɗaa soojude ɗo. Fii Mansour wonɗaa sonkude, a sonki ko jara sonkude suudu. Ko ɗum woni Mansour? Kadi tawi nan ko hombo woni Mansour? Jaga an hiɗa anndi, si a yiɗi ennan mi ɗo yo mi habbo an. Waɗa examen ma, mi habbo ha waɗa an ɗo, mi habbo ha waɗa ɗo, jaga hiɗa anndi ko fiyoɗo. Kadi, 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 mi sikkana ɗum ɗo. Suudu. Sikkanaano ma ɗum ɗo kadi. Suudu. Jooni. Mi jooɗo fiyo ɗum. Jooɗo, jiya ɗum mi yewta ma. Parce que a wata haalde ɗum ɓe ƴetti hannde mo mi annda. Fof ki joɗɗa mi yewti. Mansour on mbi mi faalaka Mansour. Hannde faalaka Mansour. Suudu. Mansour on mo yiyata ko yaayam addi on inni ko yo jamba. Kono min taw déjà aɗa anndi. Enen ɗiɗo ko suɓondirnoɗen ɗon min gilan jogii ɗon haa weltango adde. Mariage men si woni min ko mi wino e abba. Mais no mbaɗa sikkude ko goɗɗum goo, sa woni prêt hannde, min kadi mi woni prête hannde. Si tawi kadi ko janngo, fof muɗum ñande faalɗa o waɗa jour o, min nalan ko hannde faalɗa. Jooni noon ko fiyonde min minani neene, yo ɓe yaw kam kan biro ma ɓe hiide e maɓɓe. Ɓe inni ɓe Mansour yalti fii ma. Sul, mi alaa feere, mi alaa feere goɗɗo yaltata fii am. Mi alaa nden feere. Mais min noon, min ni mi faalaaka Mansour. Ko yaayam naɓi to Mansour. Mi faalaaka Mansour. Sul, ko an mi yiɗi. Déjà, min neene noddino lan. Ɓenni lan e mi yaw, lan anndi ko fii programme o haray. Har lan fawde ni, conci an ɗin fii yawde. Donc, si mi faamu, an e Mansour on wona accord wonde ma o jombete? Non. Mi anndaa ko honno mi iwri ka suudu. Ka neene nodduno lan haalni mi ɗum. Mi anndaa no mi yaltiri ka suudu, mi anndaa ɗum ɗon. Ɓernde maa nden no ɓuuɓi suudu. Ɗan yiɗe. Ɗan ma min kadi. Ɗum ɗon na problème non, lan fawde ni piiji an ɗin. A faami? Ɗum jara sonko wi ɗum an landoɗa landoy. Mi anda yarɗa hoɗa arde vitesse ji ɗi goɗɗo o anda. Ɗon. Ɓe ɗi conci ɗo, soydoyay ɗi tongo. Awa, ɓe nan no waali ke ɗon. Iti, mana ɗon hay transport on ko min jennata mba. Sey ko fii no mana ɗo transport on ɗon mi yoɓay. Awa, ɗon fii ɗina fii. Nenejo, a hewti e jam kono? Mi hewti e jam, nene. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kono min on taƴi ni la reedu, nene. Mi annda hay ko honno mi mooɓiri. Miɗo sikka taw beni haray ko tanaade. E ɓay ɗo fitti. Ina tana e Allah damde en tana. Amin. Noddiraali ma tana, noddirta ma tana. Yo Allah dandu en kadi tana non. Amin. Oh, ko woni tun non. Janngugol ngol no moƴƴi haa, hino foti haa, hino weli, hino haani. Kono ko dewgal ngal ɓuri. Hannde ka wonɗaa ɗo, a fewndike jombeede. A fewndodii e moodi. Fii Suleymaana non, ko hiɗa anndi, miɗo anndi, fow no anndi. Kono non min hari a yeetaaki lan hino woodi goɗɗo goo kadi mo tanoduɗaa. Min neene? A alaa hay gooto mo tanoduɗaa kadi fii dewgal, hara naa Suleymaana? A, yaayan de oya tuma adduno ɗo goɗɗo. Iwruɗo Europe mo inne Mansour. Yaaya ma wootuɓe ɗo Gine Giba honde tuma. Ɓen yaaru ɗo wa colu. Ko beni ma hino wiira kene. Ko seeɗa ɓe acca e otooje ɗe. Yaaya ma présente ma. Ɓi honde tuma yaaya ma yi. Ko yaayan adduno on nene. Ɓe yehi ɓe rondonoy ma iPhone ji, ɓe rondani ma mbuuɗi. Wo kamɓe on faalana jombe. Min yaay. Min ni onon o yeggiti suul. Hino tani lan gila ko mi woni paykun no. Hay piiji, hay location men on fof muɗum ɗo. Ko ñaameten, ko yarten fof, e ko mi janngirta fof, kanko fawti. Ɓe dari ɓe inni wo kamɓe Captain Karim. Wo ko on Mansour jo. Min ni, mais min mi anndaa Mansour. Yaay. Déjà taw min mi gaynaali taw janngude. Jombe gollan fewndo min ɗum no lawɗi. Min ko on ɗon mi anndi fii. Awa Mansour on non. Ko ɓiɗɗo weldiijo an on, debbo weldiijo an kawtira on, mo kawtiren ɗo ko ɓooyi, ko woni tun ko o yahata. Hari ko abay kon. Ko o woni on Mansour. On non kadi arii ɗo. Ardi e neene mum. On non neene? Mi wi'u Mansour on, mo yaaya ma hollindirno ma e mum si yehi on. O arii ɗo, o ardi e neene makko. Ko hay ɓe yiide e baabe ma. Jooni non hino ko woni kon. Ndan poccu, ndan hollaali. Ko an anndi ko hombo faalaa e jombo ɗum. Ko mo faalaɗaa e jombe wo, ko on men okkete. Ko ɗum waɗi ɓay woni jiiɓol du ɓe ɗaanoɗaa, ɓe ɗaaraɗaa, min yo mi nodde an. Ara, laɓɓinanaa lan, lanni. Hilan stress yi fewndo ɗo, hanka mi anndaa neene. Yo. Parce que piiji ɗin dépassé la. Higa, a sela e miijo, sela koye susiwe. Ko a paykun keccuni. Ko hay fof so hewtanaali ma taw sakko inna feƴƴi. Ko ɗum woni hay a gaynaaka heɓeede taw. Sakko na inna huunde feƴƴiri ma. Waɗu aduna ma on doyi. Waɗa hakkille ma ɗen doyi. Regila hoore ma. Mi wi'ii ma min on, min neene ma min. Ko mo wi'uɗaa hiɗa yiɗi wo, ko on mi okkata. Miɗo anndi kalle baabe ma, ko on okkata. Ko ɗum ɗon fof mi mari ko mi wolanta. Wi'u men tun an ko ɗo yiɗuɗaa. Gasi, jooni en ndaare. En ndaara honde tuma. E sowdo lan tun. Sowdi lan kongoy. O seedataɗa sowdaki lan. Pellet mi haalta. E tawi ɗum pellet na ɗum hara en haɓe. Wiyan nene ko ɗo mi faala. E ittalan e kumpa. Ini goɗɗum no hay lo kadi duga no waɗani, no waɗani, no waɗani, no waɗani. A yettolan ko bosi seeden ɗo hannde. Na no ara hannde ko enen ɗo ka danki ma. Ene on defaano. Wiimi. Ko si miɗo defi. Si mi defa. Wolo nan ko mbo faala. Goɗɗo no yewti e ñaamaali taw nene. Yowo. A nelan taw mi. Ko ɗum ɗo goy laawoto. Wowla nan ko hombo faalaɗa. Abbe lan taw mi yewtude. Yam looto haa laaɓa. Ñaam haa mi haara def. Feƴƴa mi waalo, mi awlo njegenayan, mi haalda e makko. Wowldete enen de ko nge ko wowldata e njegan. O ɗa jalo. Ay mi wowli a wattino lan suuɗa ko. Nene min mi suuɗaaki on kono. Ay mi wowli ɗum jooni a curbina a wattino lan suuɗa ko, ko woni waawa wol nayna. Hoore hannde no heewi de nene. No heewi ni no. Sa wowli ɗuyta ɗo wowlu. Goɗɗo ko si wowli si piiji ko ɗuyta. Jooni yewta e kikiiɗe. Kadi. E amin al ɗeema e jiw. Jooni on accitaam naata taw. Ew. Si tawi noon si Allah jaɓi. E amin al ɗay. Ndaar jooni humbini mi. Hajja. Ko chéri. Hannde anndaano. Mi anndaano ka leydi mi woni e sira kammu. Ba alaa ko ɓuri sattude ka aduna ɗo. Yo debbo ɓen. Ɗuma ɗon kadi tawa hara ni. Ala ɗon tigi tigi tigi. Hutoton. Hannde sabu ma. Hannde ma hutikela. Sabu ma. Hannde jooni ɗo no wi'ete ka aduna. No reedu won nene ɓiɓɓe am. Min mi tawi ko mi littata ɗum. Baaba ene ko goonga. Haa hannde yitere maɓɓe toɓɓaani. Kono ka ɓe nanno innde makko, ɓe inni ko tan ko ɓen jombam. Hannde mi fof waawi teerinde. Min haa hannde mi ƴettaani client ɗo mi naɓi ka entreprise ɗo, gila mi fuɗɗi gollugo. Min e mi hannde ngawti client. Yo fof. Ɓe mbawi min sikko min ɗon fof. Allez, ça va. Fof ɗum wontire tan. Nde sabu ma, min e kaɓe nde ɗiɗi. Min e baaba ñam, ɓe foti wona, fotaani men, foti ɓeydaade. Nde anndani nde hoore mum. Min ko sabu o, je construction. Ɗum min nanga piiji ko. Sina tan sawa ko men. Ko mi sin anndi mo. Ko min mi yat. Chéri. Anndi ko noon a faamaani. Sa ƴetti hoore maaɗa e hakkille maaɗa, a nanngi miijooji innugol ɗum ɗo heɓaano, ɗum ɗo heɓaano. Kaya sikkude ka aduna ɗo neɗɗo bee ko hakkundeejo. Et puis taw, min mi faalaaka yaa wowlan fii affaire teere ma darnude. Parce que o entreprise amin, min mi yaltay ɗon no fuufuɗaaki. A faami? Teere mo han jooni min Hajja ko mi jooɗii ɗo. Mi anndaa ko woni, mi yahaali, mi yi'aali, gooto ƴettaano mo ɓe. A faamude? On teere mo 150 mètres carrés. 150? Ko mo 150 de ka ko mo 200? E mi falju, mo 250 mètres carrés, est-ce que a faamude? Min mi anndaa fii ɗum ɗo. E kadi, a faala tun sattinde ko satta. Jooni, baabe ma so ɓe inni, sinaa kadi a jombata. Min miɗo ɗo. Ɓuri tanjina. Est-ce que a faami? La waawi wonde fiancé ma, la waawi wonde kadi cliente jo ma on fof. Est-ce que a faami? Mais sa ƴetti ɗum, a waɗi ka hoore maaɗa. Déjà a inni lan ɗo jooni. Baaben ma han hande, iyaali kadi. Min mino lan ɗo. Siko jongugol tun alaa problème. Miɗo yiɗuma ko laaɓi pos. Mi sattinanaama kadi piiji ɗin ɗo. Aya jooni ƴettude, naɓa walla baaben ma, ina min ɗo kadi. Mais ko Hajja min nete, on ɗo wiɗa lan ko kadi. Alaa inde ko Hajja kadi so min nete ba. Problème na ɗo. Si hewti kadi ɓe ni ko ma tun adda client ɗum lanka. Etta la naɓa ina ko ɗo mi addi fii ka golle ma. Mais ɗum no ɓuri ko jottoɗa no susiyoɗa ko inutile non. Chéri. Eyi. Ko ɗum min faami. Fof ko miɗo waawi waɗde. Si tawi ko ɗum ɗo wonnoɗa, ɗum ɗo. E ɗo ko ma wakkiloɗen fayin kadi. Jooni, mi immini yaaye. Ɓe seenike. Ɓe yewtidaama, ɓe arti. Min e nenan kadi, min yaadi haa min hewtoyi ka jiwo on. Min yewtidi e yewdeteeɓe ɓen. Min arti. Kono ɗo, bappa, ko onon woni dernier point an on. Naam. Si mi inni ko onon woni dernier point an on, ko onon wata réglude o situation ɗo. Hara no laaɓa, parce que miɗo anndiri on sifa ɗum. Naam, mi weltike. E, sabuna, o jomo mi yiɗo, mi faalaka waɗen sama kala fuu semu. Ko rewrewteɗen fof pappa. Si ko yon daro, si ko yon jooɗo, si ko yon waalo. Kala ngal annduɗo no rewe tawa waaway wonude. Ko yo rewu ngal bappa. Haa o jiwo wona ɓeyngu am. Yo Allah taw hara ko ɓeyngu ma. Allahumma amin. Min kadi mi weltanike ma moƴƴa. Ko waɗi noon si min mi weltanike ma. Naam. Si hinno hannde hara baaba ma no tawanoo kadi. O jooɗitoto, o jooɗotono o miijitoo comme no miijitorɗaa ni. Mi anndaa tun ko biro ma walliti ma miijaade, walla ko an tun miijiti. Sabu men sikkay onon yewɓe Europe ɓen arti. Haray haqqillaaji ɗin no ɗuyti seeɗa. Kono mi weltike taw ko tawi on point ɗon no e ma an tun e biro ma on suuɗaaki waɗɗon golle ɗen. Mi weltanike ma taw ko adi adi kon ɗon. A faami? Inchallahu ɗum ɗo kadi mi daroto haa sikka ko baaben ma dari. Mi daro haa fellita sa ko kanko. Sabu inchallahu huwoto. A faami? Ko ɗum mi anndiri on. Si tawi Allahu taala o newiniri no faalira ɗen non. Ko huwo ma huwo ma huwo. Allah yo huwo. Allahumma amin. Jooni bappa, ko watti ɗon kadi. Fahin, fahin kadi. Fahintin kadi. Bappa, on tini o gutel. O gutel ko lekki woni ɗo. Ki lekki noon no tawa e golle men ɗen. Parce que ki lekki ko mi wi'aa ɗo, yo mi rew rewete ɗen fop. Haa ki hewta ka reedu kadi. Ɗum woni jiwo mo jombata? Ɗum woni jiwo mo faala jombude on. Jooni noon, min on personnellement, mi waawaa ɗum. Kono noon bappa, ɓay hiɗon ɗo hiɗo wooda. Ɗum fof jooni mi hawtindiri fof no e juuɗe mum. Eneno, est-ce que a accataano ɗum ɗo wona après? Parce que sabu honɗum? Hayditoɗen haqqillaaji ɗin tun, e no men woowi gerdude non. No waawata wonirde wo e dow muyɗe Allah ɗen, ɓay kala ko yiɗaa kon waɗi, anndu Allah mo yino. Hino woowi howaade hara men adoraali ɗum ɗo. Kono sen addorii ko sakkitorten kon. Bappa, min o fii o jiwo ɗo, ko doole mi nanngiri ɗum. Kala manti ko mi wi'a e fii o jiwo ɗo, mi waɗay. Donc ɗum ɗo, en waawata accirde ɗum yeeso. Hawtindiren feereeji ɗin fop, waɗiden. Si marsiraali ɗa, marsirayɗa. Si marsiraali ɗa, marsirayɗa. Tigi le. Kono ɗon no toon kadi piihun jiɓu kullan seeɗa. Mawɓe Fuuta ɓen, ɓe wiino men, wota gooto ñammin ɓeyngu mum tawa himo anndi o yiɗaa mo moƴƴa. A faami? Si a ñamminay ɓeyngu ma, yo taw ko fii yon heddodu. Sa ñammini ɓeyngu ma haa pari, a dampi mo dampere gilinti. Dampitira ɓaawo ɓaawo, haray a tooñii mo. Kanko himo yiɗu ma jooni an, o mettitii ma. Ɗon haray bonnere no nder ton. Si en waɗay ɗum, en halday. Mi annda ko honɗum woni e ma fahin. Bappa, ko ɓay tun mi waawataa udditude nde ɓernde an, mi holla on ko woni ɗo kon. Kono o jiwo, min nayi no feƴƴiti e giggol o, mi feetu fii o, bappa. O, si woni o walli lan mi rewi rewete ɓen fof, haa mi tiggi o woni ka nder suudu an. Min e o ko sendata men haray ko mayde si Allah jaɓi. Parce que mo jarani mi ɓuri ko woni o. Bisimilla. Mi jaɓi, parce que ɗo, inchallah, ko fii dewgal, en wakkiloto haa laato. Laato ma laato, inchallah. Ɓay laatoto si Allah jaɓi. Yo Allah laatin. Ko ɗum tigi mi faalaa nangude. Gasi. Nange o gotel. Alaa problème. Min kadi si mi hewtoyi e dow pehe mawɗo ko duwa waɗde kon, en waɗay. Alaa problème. Inchallah. Nani? Alaa problème. Hooloren Allah. Allah ko moƴƴo. Inchallah. Jooni miɗen hewde dow ton. Jooni hewte, miɗo sabbi on ɗo. Eyi, eyi, inchallah. Miɗo sabbi on. Eyi, inchallah. Hajja. Hajja. Naam. Ari ndaara goɗɗo no konka ka baafal. Naam. Ndaari ko hombo woni ka baafal. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno ɓe alaa ɗo? Iɗon e jam? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ɗon e jam ga? Alhamdulillah. Bisimilla, bisimilla. Nala to kaw? Iɗon e jam? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jam fof? Na waɗi jam? Alhamdulillah. Ɓeyngu ɓe? Alhamdulillah. Ɓeynguure nden fof no e jam? Yettude Allah. Eyo. Ko jam woni ga? Yettude Allah kaw. Ɓeynguure nden fof no e jam? Ɗum woni waylindiral ɓe. Wallahi, wallahi. Moƴƴa no, moƴƴa no. Kono ko jam woni ga? Yettude Allah ɓuri kaw. Alhamdulillah. Eyo, hara yo mi salmin on. Ko ila ñalawma mi nela ga, kono feere heɓaaki ɓay ɗon anndi nokku mo wonɗen on haray maapiriiji ɗi no ɗuuɗi. Kono mi tawi ɓay fof mum woni ka kiikiiɗe ɗo. Mi tawi yo mi ɓeydutu e heɓugol feere no mi arira ɗa. Awa. Haray ko teddungal e mum ko moɓɓe immini lan e moɓɓe. Eyi. Mi sikki sina fayani hari, honno ɓeyngu kota Rahmatullahi. Kay, Mansuuru mo makko. Ari ga. Fii jiwo men o. Ɗum ko noon woniri. Ɓe seenno ka e ɗe balɗe ni. Ɓe maaki haray yo min aru heɗintino ɗen, min annda so tawi haray yeru ko yewtuno ɗon ko haa jooni ɗon e mum. Walla ko honno? Aw. E min lay mi humpito ɗum. Kaw, ɗon jooni on jaaraama seenaye mon. Aw. Kono haa jooni min yewtuduno e maɓɓe fewndo on saa'i ɗon kadi. Wondema ɓe hokku men tan seeɗa. Haa men yewtude e geɗal men on ga. Ɓay wonaa min yaadana oo ɗon. Ko kanko yahoowo on lanndete. Kono haa jooni min heɓaali ko laaɓi taw e makko. Mi sikki de kaa ɗo. Walla. No ɓe maakiri non. Ko woni ko kade. Semmbinanaali men konngol taw. Haa jooni. Haa jooni. Kono no min yewtiri menen e makko haa o semmbinani men konngol o. Min anndi men o si Allah. Ko ɗum de min haaldu. Ko noon kadi, ko e ɗum kadi min woni. Eyo, gasi. Alaa problème. Jooni, ɗo ndiyam no woodi, sokkorol lan. Yarde. Yareteeɗam. Addane ɗon. Waɗu butel, nani? Addu butel. Ndaaro ka frigo. Kaw, no woni waylindiral few? Wallahi, wallahi, alhamdulillahi. On anndi rek, saare nden ɗo. On anndi fayɓe ɓe jooni, ko ma waɗen doyi, ɓay ko kamɓe anndi ko faala. Non, ko non woni. Eyo, ko ɗum waɗi ɗum. Ko non woni. Kono haa jooni meɗen jokki. Kono hiɗon anndi, hino ga ko jiɗirmi seeɗa. Ko mi faala e ɓeccande, ɓeydo. Ndiyan. Est-ce que on arata, on arata? Waɗan ɓe butel adda, addu butel. On jina yawra. Mi yiɗa yarde heddo ɗo, ara ɗum naaki. Sagan, ko yo mi yaru seeɗa. Heddina sin fokkiti mi yara kadi quoi. Addu e butel o. Addu e butel. Addu e ɗon butel ka frigo ɗon. Suka buubu noon nani. Butel. Ɗum kadi ko maako mon ka ndiyan ɗan. On tigi fijirta. Min si min miɗo ɗo bimɓe mi yaray ɗo potiru ni e ndiyan. No moƴƴi. Min ɗum e butel. Aray. Eyo. Eyo. Woni ɗo, ɗo si ɓe waɗay seeɗa, na yon ɗuɗɗi. Voilà, moƴƴi taw, moƴƴi taw. Waaw. Ko muraadu ɓe. Mi ɓeydu. No moƴƴi taw. Accu. Wala si min ne ngaddu butel on, ɗon toujours kala e wankine seeɗa. Kono si ko ɗa, nattotaako, waylotaako. Alhaji en. Na. Haray, mi nani ko wi'uɗon kon. Wonde ma haray, sembinanaali on konngol ngol taw, ko ɓuri, no ɓuri ɗon faalireede non. Wallahi kaw, haa jooni. Non woniri ka. Min faamondiraali taw. Haa jooni ko ɗum waɗi. Kono mi sikki himo ga ka. Kanko jiwo mo ga. Himo ga ka. Mi sikki dey mo nder ka. Voilà, himo ga. Haray ko mi faala, ko yo waɗu sabi Allah, yewtidano lan e makko kadi fahin. Anndi non mo, bappa faalaaɗo mon hino ari ni, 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 hino jooɗii ka salon no habbii mo. On faami? Haray non, na wasi ko forcé kono heɓugol ko laaɓi kon, parce que ɗon anndi junngo iwata ka ɓuuti ka. Weelaaɗo kadi anndaa, accu ɓutta mi sikki de ka. En taw mawɓe no ina ɗum. Jooni non suka on holnira sago makko o yiltito ka o woni to. Belgique o. Kono sago makko, o tiggay si o yaha. Min mo, ko honno ɗum wonirta non? O wi wallee lan. Jooni non on wallee lan non. Mi hiɗa yaha yiltoo ɗo haa mi jippoyoo ɗo mi arta inan jooni. O innana, bappa jooni ɓay ɓen no jaɓa lacce ɗaɓɓire nokku goo. Ɗum anndi yimɓe Belgique ko la'ifi jum, no hawji. Mi yiɗa ɗum ɗon. Si ko sago an nde moƴƴere nde mi anndiri paykun kun. Ko enen ɗo hayndotoo nde. Parce que mino tanƴinori mo wallu jawdi. En heɓiray mo. Mino tanƴinori mo neɗɗo yurmeteeɗo kadi so o tiggi jiwo o. Parce que wota gooto okku joomum tawata o yurmetaake on tigi. Moƴƴa. On faami? Kan, kan. Jooni non, oo ɗoo hiɗen anndi mo. Ko e juuɗe men o neya. Kaw, nde ko e jibina en fof men hiɗen ɗo. Ok. Jooni non sagan. Mi yiɗaa haray ɗum ɗon. Kono rata. Kaw, mi faalano yon accu. Ɓay wonaa jiwon o dogay en. Min ɗen ka suudu ɗo. Sinaa minen nuli mo himo ka suudu amen ɗo. Yaata hay nokku. Ko woni wo, min faale yon yaafu jooni haa janngo. Si en fotti ka juulirde ɗa ko woni wo, si neene makko yewtidi e makko, o hollila, mi holla o. Haray ko non mi faalo. Nani? Alaa problème. Jooni kono nene Hajja, ɓay key Hajja, no woni ko jibilan seeɗa haa jooni de. Ɓay kun mon kun, ɓay ko ɓiɗɗo mon min ko no ɓe holliri lan non, lan anndi kadi ko ɗum woni. O wi'i lan, yo mi laaɓan on reedu, o yaha woni. O anndi na sodugol ɗon. Ɓee ɗoo si woni haa ɓe waɗi konngol e goɗɗum, mi duwaaka fawtude ɗon konngol. Ko non woni. Kono, minen tigi ko min annduɓe suka on. So ko needi himo wondi e mum. So ko barki himo wondi e mum. Himo yurme. So ko jawdi mo wondi e mum. So ko yurmeende mo wondi e mum. Voilà. Min miɗo anndi min e neene makko min hoɗidiino hoɗidugal neeɓungal. Si hannde hewti, miɗo anndi mo. Moƴƴa. Kono ɓee ɗoo maakirani on non. Jooni o yiltoto. Mi yewtiday e makko si Allah jaɓi e nder hannde jemma on. Jooni si wonii janngo, ɓurten faamondirde moƴƴa ɓurata. Ha, mi nani. Kono to Alhaji en no mi faalira non, si hara on jaɓanayno lan, ɓay ngol ngol ko onon ɓuri ngol jeyde. Onon ɓuri ngol jogaade kadi. Acci waɗum sabi Allah, holla non lan mo moodi. Bappa faalaaɗo mo no jooɗi ka salon, no inni sago mum, ma yewtida e mon, yewtida e makko, mi heɓa ko ɓurti e laaɓa seeɗa. Ɗon ni kaw, Hajja, imo nder ka. Jooni a habbe mi nodda mo ara. Non, non. Hiɗon anndi kala ko woni kon ko sutura. Ka. Kono ɗo en fof kadi ko en huunde wootere. Ka baaba makko ko mi baaba makko. Kono so o yi'i lan o jaabotaako on wasi tawi hara ko onon ɗiɗo tun. Est-ce que on faami? Onon ɗiɗo tun so ngoniri makko. Mi inni, faamay ɗon, o jaabo on ko ɓuri laaɓude. Kono so yi'i lan tun, o yolla e yersa. O inna awa hara o anniyaaki. Kono nawiri kadi so arino ɗo jooni on nani onon tigi ko o jaabi. Kadi dey ko ɗon ɓuranayno. Min haala mum kan no weli la ngal hajji. Ko wi la, ko wi o wona en la. Gasi, jooni, jooni hewte nder ton. Waɗe ɗum, hewte ton, annden fii makko. Yani, yewtide e makko. Min ko yettuɗo lan ɗo, o haray miɗo hooli. Gasi, waɗen ɗum awa. Waɗen ɗum. Yani. Jooni kaw, habbe men ara, nani? Inchallah. Ɓiɗɗo men on ko o jaabi men wo, en annday jooni. Inchallah. Nani? Kade. Nane. Yewtereeji buy waɗaama. Yewtereeji buy kadi waɗi. Kono haa jooni, ko hay gooto heɓaali ka dari. Himo ɗo de, himo yiltindirde en. Wa yindaare. Himo yiltindirde en, men wowli haa men ronki, ya wowlan men ko men faalaa nande ka hunduko maa kon. A alaa e jaɓude. E hino ko waɗataa ko. Min mi wi'ii ma. Te miɗo anndi baaben ma an kadi ko ɗum wi'i mo. Kamɓe faalaaɓe ma jombude en ɗiɗo. Mo wi'ɗaa ko on faala ma o, faalaɗaa an o, ko on men okkete. Ko ɗum, ɗum. Min forsataa ma, min piyataa ma, min yennataa ma, min huɗataa ma. Suleymaan, o yanngudi ko siɗɗo ma, hiɗa anndi mo. So ko o yiɗuɗaa, wi ko o yiɗuɗaa. Aa, hinaa Suleymaana yiɗuɗaa. Ko Mansuuru kadi. Ko Mansuuru yiɗuɗaa. Wiya. O innay kadi ko ɗon. Baabeyo, ko Mansuur mi yiɗi. Debbo si fewndike ka jombete, ko yo jombe. Fewndo non ɗo, hiɗa cuubi, hiɗa darji, yiɗo wo no faalaa. Ko fewndo ɗo non an kadi gerataa heɓaa mo faalaɗaa. So accii to haa ɗum ɗo laawike mo, o howtitoytaako. Fes. Fes non, sa accii haa o ɗo laawike mo. Goɗɗo e maɓɓe ɗo, sa ƴettaali ɓuranɗo ma ɗo. Sa accii haa laawike ma, a dogoyay haa ɗum ka a howtotaako. Ɗum kadi wona ko annduɗaa. Curbande debbo. Eyo. E dabbude manngo ko balɗe tati. Ko hanki, e hannde, e janngo. Hara lanni. Taƴa o non ɗum. Miɗo anndi noon, suuɗo e yanngudi ko goonga. Ko si ƴiiƴam ma. Kono noon Mansuur kadi. Paykun kun no waɗa yanngodaa. Minen e makko miɗen woɗɗi ɗo, ɗa anndi, ɗa anndi no min weddiri, ɗa anndi no woni. Te kadi ko jooma goɗɗum jo. Hannde ɗo, hiɗa yiɗi dewgal ngal, miɗo yiɗan ma dewgal ngal. Ɗon foti hara si a jombaama kadi a yehi. O wawɗo ma dankaade, hara hay so okkortaa men mene, o dankoto ma. O jogo ma joge moƴƴe. Joge moƴƴe. Yo. Tele min miɗo anndi Mansuur kun paykun. Paykun kun hay yiwɗaa mo tun a taway ko nunɗuɗo. Ko nunɗuɗo. Watta yiɗa dey. Watta yiɗa. Awa. Neene. Min ngoyi lan anndi. Neene ƴakkataa ko hari tottana ɓiɗɗo. Fes. Hiɗon faalnaa lan dewgal haa ko goonga Mansuur ko neɗɗo moƴƴo. Kono neene taw yeggutu kadi Suur. Mi yejjitaa mo de. Mi yejjitaa mo ko e yewtere wonde. Nana ko mi innu maa kon. Si a wii ko Suul ko on. Mo yejjitaa de. Si a wii ko o yaa suɓo ɓuranɗo ma. Kono mi anndintinte tun non. Iyo. Mi anndintinte tun. Dewgal ngal ko goonga, giggol ngol ko haqiiqa, kono nafa kam ɓen no tawa. Si goɗɗo jombii ma o nafataa ma, ay, mannaaki. Kono noon, e neene am. Ko kanko ndaarata de. Wa mo yiɗuɗaa o e. Ko kanko ndaarata. Na an na min. Mi yewtete tun woni. A yaata, mi yaata. Hakkunde neene e ɓiɗɗo ma. Jooni neene, ɓaa ɗum sutii. Ko Ko naane mi hewti ɗo, na ronki kofu, hoore an nden fof no sateri nene. Faala yo on okkan tan hay si ko 2 jours. Kadi? O heɓɓa ko ley koy. O heɓɓa. Ey kan, Mansour no neli bappa mo nini. Hiɓe gasala ɗo. Hiɓe jooɗi happy ending. Eyo. Baabe, yehe inno Mansour ɓa peeral. Wona hannde, hay min ni mo hannde ko mi jaɓay. Wona hannde o innata o jombay lan. Yo jooɗo patiente o abbo lan 2 jours. Mi miijito, ma ta innude mi hewtay ɗo hannde mi ɗumanno fii Allah. Jooni waɗen ɗum. Heɗoɗen mo e nder balɗe ɗi holloyen ɓe. Ko holli en ɗo. Esi en. Nano. En nano. Eyo. Jooni waɗen. Jooni men. Jooni men yo. Iyo. Elo, elo, ari. O merti ɗo, merti. Kaw. Oy, hakkunde ni Allah. Kadi kirɗinana en toon. Kadi kay o, koni dey. Kirɗinano, min kadi Allah yo min jaɓe. O holli men. Ɓe men hollu on. Yon habbite mo e nder balɗe. Bahi ne? E nder balɗe. E nder ɗe ɗo balɗe ko ɓooyata. Na yontere ɗum, na jontere ni ko balɗe. Ah. Gasi? Hannde baabaajo ko waawi ko faggugol neene e ɓiɗɗo. No, ko noon woni. Kono tintudugol e jiwɓe ɓen. Ko ɓuri sellude kon, kanko e neene. Enen koye ngokkitti. Haray ko ɗum. Jooni waɗiren noon kaw. Gasi. Haray ko ɗum ɗon faala. Kono jooni, min kala yiltitaade. Si mi hewtoy, mi tanƴini, suka on fahin faala e ɓe yiidu, ɓe yewta. Ma en laala, ɓe yiida sal. On faami. Kono minen ni o hiɓe noddindirde jooni. No, kono wona. Ay, hiɗa anndi, ko kamɓe anndi ko faala. Suka on mo faala e ɓe yewtude fahin hara ko ɓe jooɗo, ɓe yewta kamɓe ɗiɗo. Awa. Awa, gasi. Jooni a nani ɗon ka? Jooni kamɓe ɗiɗo ɓe yewti jooni. Ɓurta e fahin hunde ko laara. Parce que kanko yahata comme no wirɗo nanen no. Nani? Inchallah, jooni min haray miɗo yiltitaade. Haray noon, ɓur faale amen on fahin ko yon accu. Si tawi suka on wi yo ar, na kadi ka woɓɓi dey, ko kadamar mon ɗo. O ara ɓe yewta. Suka on. Nani? Eyi, inchallah. Haray, jooni alaa jeni miɗo yiltitaade. Jooni kaw, haray, on jaaraama nani? Eyi, eyi. Jaaraama. Ɗo daali. No, alaa problème. On tigi no ñalli jinndude ni no wowti hari ma fowta seeɗa. Fewndo ɗo ni. Udditanɓe ɗon baafal ngal ɗo. Fewndiraaka fewndo ni. Waɗi seeɗa so ɓay ɗon ene mbaɗi. Eɓe ngoni baafal ngal. Kam, jooni on jaaraama nani? Merci, merci. Alaa problème. Eyi, mi ɗum koye gooto saleje. Eyi, inchallah. Allo, Suul. Oui, mi hewti e jam, Suul. Kono na ɗum ɗon mi noddirma. Suul, fii Allah waɗu tout possible ara, sina ɗum nenan min ɓe okkitiray lan jooni, ɓe okkitiray lan jooni, Suul. Suul, fii Allah ar, ar ɓe ɓe mi yi'i ɗo ko dari ɓe okkitirgol lan, fii Allah. Wawa tarde awa noddu nene. Noddu yaya inna e ɓe ar fii Allah, noddu yaya inna ɓe ar. E ɓe ar kisan sina ɗum wallahi on tawi ɓe okkitiri lan. Ɗum ɗo kadi jooni. Aynaani fen. Mi wayi wiya yindaare accitaande e nder maayo. Mi ronko senndindirde hoore e binde, maa ley e dow. Kono noon Allah ko moƴƴo. Allah waawa. O ɗo koye bawgal joowo. Allah waɗa. Bon. ko ɓe jooɗi ko. Neeɓataa hari min non neeɓi, kono miɗo anndi ko haaju jokkuɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yetten Allah, en fof. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray mi ƴawno dow ga. Moodi, kono faaliraɗen non sus, min yewti tigi, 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 tigi. Min e biro makko e baaben makko. Min yewti. Mi holli ɓe faale an on. Haray tigi tigi ka laaɓangol ma. Kono faaliraɗen non tigi, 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 ɓe nunniran la. Kono no toon ko heddii seeɗa. Honɗum woni kon ko heddii, waɗen ɗum ɗon kadi? Ko heddanii ɓe wondema kamɓe. Neene jiwo wi'i, si tawi jiwo on jaɓi, moodi ɓe newni. Si baaba jiwo inni lan kañum kadi ɗum, wondema si jiwo on jaɓi, kamɓe kadi haray ɓe newni. Jooni non, ko honto non ɗum heddi? Ko e junngo ma. An anndi ko honno waawiri convaincirde jiwo on, haa o annda so o ari himo mari jam. Jooni si jiwo on jaɓi, haray ko ɗum woni lanni jooni. Haray ko gasuɗe. Tigi tigi on ɗon, ko ɗum woni ko e men heddi haa hewta ma an. Ko an anndi no waawata convaincirde jiwo on. Convaincre mo haa tawata vraiment. Way, c'est vrai. Ɗo, so mi yahi tulla matten jam. Ka convaincugol jiwo on, baaba? Bappa taw ɗuɗɗin ɗon. Awa. Accire ni. Ɗon mi wakkiloto min kadi. Ɓay tun ɗo woni ko rôle am min kadi. Mi géray mo. Mi convaincay mo haa o convainc o, bappa. Gasi. Si Allah jaɓi. Sa waɗi ɗum, ya anndu haray gasi. Alaa problème, mi waɗay ɗum. E, no woodi ko honno? Lekki kin non ko honno? Ko ɗum mi adori wiigo alhamdulillah. Mi arno, mi tawi, mi jiɓi annda ko non mi gerta. Kono Allah addi idée. Hakkil kisan ari. Min ni mawɓe ɓen jooni ko mi faala ɓen ni, ɓa haray ɗo, haka chambre mi tawi en wonen ka salon yewton. Kamɓe e ɓeyngu maɓɓe min la faala ɓe gunndo seeɗa de jiwun kun ɓe lanndo kun. Fahin kadi, hara na yen tampin ɓe tun ta jiwun kun anniyaaki. Ɓe yalti ka yaasi, ka ɓe yalti ɗon fii yewtugol gunndo, ko ɗon ƴetti lekki mi waɗi ka yarirde maɓɓe. Woni konti loonde maɓɓe nden. Ɗon ɓe fof ɓe hewtay ɗon ka yargol. No holni? No laaɓi pos. Hay ko mi hewti ko ɗo ɓe ñen ndiyam ɓe okkorira. Ka fof yarata ɗon? Ɗon. Ko ɗon ukkuɗon lekki ki? Ɗon mi ukki lekki ki. Anndi ɗon no laaɓi ka? Tanƴini o yarayki. Ko pellet o yarayki. Na tanƴinagol, wi'u pellet ɗon o mbaaɓe, bappa o yarayki. Ɗum ko ɗum minuma, inchallah. Yo Allah moƴƴina en, bappa. Allahumma amin. Haray noon no woodi ko mi faala. Mi faala yaade yewtude e mawɓe makko ɓen fahin. O ara onon ɗiɗo yewton. Sabu an tigi ɗa anndi ko woni une semaine, 2 semaines, na ko woɗi. Yewtuda e makko kisa, convocation mo convaincata mo, waɗa ɗum directement. Bappa, ƴawo ye cippoɗon e makko, min e makko men yewta. Ella. Cippoɗe e makko jooni men yewta. Joƴƴintin ɗum ɗon ga. Ɗum ɗon en maritoray. Voilà. Parce que si premier coup on feƴƴaali, restant on ɗo en waɗa e deuxième coup on kadi. Ko ɓay feƴƴi sa. Si Allah jaɓi. Inchallah, ɗo ko maintenugol tun hannde kadi. Si Allah jaɓi. Miɗo arda ɗo. Cippoɗe e makko men yewta. Ɓe no awjidi. Aɗa woto seenaade ley. Jooni en yewtidi e maɓɓe haa paari en haaldi janngo. Hiɓe koylitude kadi. O woto seenaade ley. A ko ɗum woni ley. Jooni heɗoɗen ɓe. Ɓe tawa en ɗo kaka, nen ɓe kaka suudu men wonɗen na ka suudu ko. Yeeto noon ko ɗum. A si hoyi ƴakkotaako sufa ɗum ɗon. Si hoyi noon tun tawi ƴakkotaako, aan ne ƴakko. Andere. Aɗa anndi ko wasi min o. Mi yahi kono vraiment mi waalaaki. Aɗa jeeya, mo anndi ko mi ɓuri faaleede. Tigi tigi mi faala en accu. Mi yaada e jiwunko. O yewtida e o suka. Kamɓe ɗiɗo, si ɓe yewtii kadi, ɓurtay welnude affaire on jiwunko annda jaka o suka no yiɗi mo. Sabu kamɓe yewtuɓe jooɗaaki ɓe yewti. Gasi kaw, a anndi kono min mi sikkuno ko en mokobaaɓe haaldi. Koye mo ko baabe maako ɗiɗo. En faamondiri. Ko ɗum woniri. Ka. Eyi. Jooni si tawi min inni on yo habbito men seeɗa, tawi ɗon kadi waawata wonude. Wona wasi. Ko geɗal mon ɗo kadi. Jo, ko min ko tawi mi waɗi naata yalta, naata yalta, ko yo on anndu ko ɓay mi dañi la jeyi galle ɗe. Sina ɗum min kadi mi gertataani. Si ko jananiri. Kono, haa jooni no woodi ko mi yi'i kon yaali. Mi yiɗaa Mansuur laawo en. Sabi Allah wota on sikkito hay huunde nder ton si wonaa ko moƴƴi. Hiiye mi jaɓan mo. Miɗo nani. Miɗo jaɓi. Miɗo welto. Seeni yam. Kono wondema yo yaade e makko, ɗon ko min on mi jaɓa. Ay, dey. Ɗon no setta seeɗa ɗum ay no sikkata. Hiyo satti goyi. Kono noon ɓay on felloto inchallahu haray ko laaɓi wonɓe. Kono moƴƴira kadi wonɓe. Si kanko e Mansuur ɓe yewti hannde, wa'atawa si ko onon tun kadi yewti. Kamɓe ɗiɗo ko ɓe yewtata kon, hino labina affaire o, o ɓurtay kuuraade o annda way moodi Mansuur no yiɗi mo. E jaka ɗi wonaa e sama kala o woni. Sa yi o letti bappa makko oya ara ɗo fof, o ɓay himo yiɗi. Na ɗum na tano min kadi o dawa jippo ɗo fof. Ko ɗum fota ɗon calculde tun. Yande. Acci walle ɗon ɗan tun. Koye makko baabi. Yaw noddoya ɗon jooni. Waɗi ɗum na fus. Na fus. Wallahi na fus hakkunde mi Allah. Affaire on kay. Mi yiɗa affaire on neeɓa few, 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 few. Mi yiɗa neeɓa, wallahi affaire on si neeɓi moƴƴa nene. Ko ɗon kalpi ɗum few. Sabu ko koye to Mansour yahay woni. O yahay woni. Mi yiɗa o yiɗi to tawa ɗum ɗo waɗaani. E tele min tele dañanaade ɗo. E nder balɗe ɗiɗi tati. Zaman fof ara ɗum ko ndirta. Wallite en tun. Yande. Jooni yaw ta. Waɗi ɗum. Kade. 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 Waɗaani. Aw, on acceno ɗum haa ɓen. Acce seeɗa ndaaro. Est-ce que na télé on o wirni toon? Ndaare ɗo. Ndaare tun haaja. On ƴeewi ko naati kaw. E ɓe, kono ko jooni mi wi'i ɗo. Ndaare tun, ndaare e ɗo. Yalli, on kadi. Aw, yawa, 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 ina, yawa, ina, so ɗana, so ɗana, so ɗana, so ɗana. So ɗaani kadi haray mi alaa koye fii de. Ɗon kam. Kono so ɗaanaaki arde tun. Anndi. Kaw, kono, awa ɗum. O ɓay ɗum ko o soondiila. O kanko sabu makko yewtere hannde ɗiɗi koye waɗu mariage. Jooni noon, si en accaali ɓe yewti haa raɓɓiɗay tun woni. Haray kono ko en heɓay no hollitiren goɗɗo. Ko gonga ma dey kaw. O, na yo tew ɗon naɓɓe. En heɓataa no holliren goɗɗo. E watayde janngo tun ko mariage. En ne yewtere hannde kaari no jombede ka. Aw, ko ɗum wasi faale yawno. Gasi jooni, ko woni o en Si on faami yono. Mi faami. Wallahi ko sabu ɗum noon kon. Naw. Kaw, min landaara ɗo film, ɗum ɗo foti. No, ko noon woniri. Machallah. Kaw, ay, ñande ko ari ɗo. He, miɗo yiɗi ɗon muraadu no ɗon. Ko mi taw hayo waani. Wa aleykum salam. Bismillah. Kadi hari a ɗaanike on nene? Mi ɗaanike. Ayo. Ko bappiraaɓe Mansuuru ɓen ɗo woni ko ari ɗo hannde kadi. Nanga ko nen. Jam ɗo. Jam, jam. Ya huta de. Seeɗa ɓe ari ɓe jippoyde ɓe yiltike. Ɓe iwo ko ya yo wiida e Mansuuru. Himo ley. Yo no yiida an e makko. Ko yewtuɗon, halduɗon, fottuɗon wo. Meɗen e ɓaawo ma nene. Hay gooto, hay gooto forsataa. Hay gooto kadi waɗintaama ko Ko a anniyaaki few. Kaw, haray ko ɗum. Kala ko si a tawii no wele, alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗum. Si a tawii kadi hinaa noon, alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗum. Gooto alaa ma e forsude ko tawɗaa o ko ɗum. Mais nene, ko leeru woni on kadi? Mi ɓaali nene, mi ɓaali tun. O waali tun ɗo. Na en ɗa. Waɗi ɗum. Ɗon ko taa ko sembe. Kadi ɓe ko bappiraaɓe ma ni. Ay. Ana neeɓa non. Ko tawɗaa wo hakkille ma ɗen no nangi. Si a ari wi'an ko ɗum. Nan. Woɗɗay, woɗɗay tan. Ay, ko kanko e bappa makko en wonde. Ɓe faamondiroyay toon. Mi yi'e toon goɗɗo. Si hoyi, tawi ƴakkotaako. Haray aan ni jonni ɗe. Min ɓay reedu an on taƴi ɗo. Ko ga jooɗi. Hannde si tawno ko mi reedujo. Eyi. Ɗum ɗo fof ko kanko waawata e laɓɓinande. A hiwrtaako? Ça va, Mansour? Ça va kadi. Ɓe jam? Jam to, alhamdulillah. Sina mi noddete téléphone, sa yiɗi ƴetta, sa yiɗi wonde kadi acca ɗon. Occupation on. Occupation on ne. Kadi, mi falte yewtude ma hannde kadi. Parce que hari en yewtino kono, ma ɓeydondiren toujours. Min Mansour o mo yiyata. Giggol ko mi jogitani ma kon kadi. A waawi anndude ɗum wo, si a acci mi jombi mo. Kadi, miɗo yiɗu ma ko la poste, ko giggol laaɓungol mi jogitani mo. E kadi, hannde no laaɓani mi pos, worɓe buy no yalti, ino faala ma. Ɗum miɗo anndi. Kono non, ɓen ɓe fof maɓɓe, ka ɓe fuɗɗi haa ka ɓe haaɗi. Hay gooto e maɓɓe waata ma heɓande feccere giggol ko min mi jogitani ma kon. Sa yino mi wowli ɗum, mi fellito, parce que mi anndu ko woni kon ka nder ɓernde an ɗo. Miɗo anndi ko woni ɗo kon. A waawaa ɗo goɗɗum, mi waawaa ɗo goɗɗum. Hay huunde. Ko kanko yahata, ko kanko anndi mo faala. Nani? Ayo. Min ɗo mi forsataa mo. Fesno. Mi forsataa mo, an kadi mi innataa mo yaa forcé. Forcé? Ko ɗum dey, forcé accino. Allah waɗi wo ko ɗum ɓuri hawrude. Ko tan no ɗo. Alaa to. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jooɗee taw, yaay fayɓe. Halimatu mi ñang e paɗa fitti ɓe. Few, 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 min mi alaa ɗo jooɗagol. Jooɗagol. Kono jooɗee tun taw no woniri wo jooɗee tun. Koto. Jooɗee. Kono jooɗi to mi ñang. Mi jeejiima jooɗo. Min mi jooɗaaki. Mi jeeje. An hiɗa duppi. Kay yeɗa wo, kay yeɗa nde arɗa ɗo wo hiɗa duppi. Ko honɗum waɗi? Ko waɗi ko? Ko e hoore honɗum mi tawi on ɗo? Ko meɗen hiirude. Ne. Addi mi ɗo. Ko yo yeeto lan ko ñalaande honde Suleymaan woni jombude. Ko ɗum ɗon tun addi lan. Allah hawrindini noɗa ɗo. Ko ɗum ɗo mi ɓurno yelaade. Aw. Kono ayi Halimatu, aduna on ko doy jooni. Ila aduna dawi, goɗɗo ko doy yarata. E kadi ya anndu, o jiwo ko kafu meɗen ni. Ko mi faalanama mo wo, ko si tawi mo yiɗi. Si mi salanike ma tawi mo yiɗi, laatoto. Si mi jaɓanaali ma kadi tawi mo o faalaaka, walla miɗo jaɓan ma o faalaaka, ɗum ɗon fof laatotaako ka. E kadi noon mi haalante huunde wootere. O ɓiɗɗo men ɗo, mi forsataa o, mi piyataa mo, mi yennataa mo. Ko kala mo o wi'i lan baaba ko o ɗo mi faalaa ko ɗon mi tawtata mo mi okka. Si ko ɗum adduma, haray ko ɗum woni ko mi wowlanta mo. An mi woni nande ɗiɗi wonɗa yewtude ɗo. Mi landi ma hande, ittande ma kadi mo ma heɓa. Haa o hewti ka o fewndi ɗo. Ñaamay, yaray, puusoto, janngay. Ko e hoore an, e hoore ɓiɗɗo an o woni. Kono ko ɓiɗɗo ma wonɗa e waɗande kadi. Ah, hi, ko non woni. Kono ko e hoore Ahadi. Ko ɓiɗɗo ma de. Ko e hoore Ahadi. Ko mi ƴennuma, kono koto ko a tugula. Mi sikkuno noon ko ɓeyngu ma tun wonayno tugula. Hara na an jokkata mo. E yo hande ka kade faala ɗon okkata mo. Hiɗa waawi ñaamitude konngol. An hiɗa suusi ñaamitude konngol. Halimatu, Wiimi. Andi koye nene gooto. Ko onon koye naati e suɓinde. Ko wiimaami, si tawaneede ma Allah Halimatu ko ɓiɗɗo ma on arɗa sonkugol fii mum ɗum ɗo. Min mi arɗa. Mi forsata ɓiɗɗo an on yo yiɗu ɓiɗɗo ma on. Honto? A faami? Kade alaa gay mo yalti. Kade no nder ɗo. Kade. Kade. Si a acci mi jombiima, hara t'as un avenir garanti. Sa yi depuis mi fuɗɗi puusude haa jooni miɗo puusa mi yiltaaki, haa jooni miɗo puusa mi yiltaaki. Kade, rewɓe no ɗuuɗi hannde. No woodi de gauche à droite. Depuis min mi ari ɗo, mi wata kontude rewɓe njelo mi proposana. Mais min ɓernde an nden ko an nangi. Ka ɓernde an nden nangi ɗon, jogitii ɗon, ko ɗon mi faala puusude haa woni. Kadi hannde ko mi yewta e ma kadi fayin, fayin. Kadi alaa ton. Sina ko piigol men faal ɗon. Innuma kadi no ɗo. O yalte. Awa. O yalte. Andi. Ɗin duɓuliyaagal ngal wonnuɗon ngal. E yeeyi. Moodi o ta o yennu men. He, he. Hita a yennu men. He, Hajja. Hiɗa andi summuru ñuññuruure ma nde wonnuɗaa nde. Miilanteyagal ngal wonnuɗaa ngal. Ɓay non ko ero wonma cudun cudun na ƴetton suutero ande hay ko min on si Allah jaɓi en hiite. Ɓuri ni. Ɓuri en fantaaki. Ɓuri ni. Halimatu, a yii lan min, ɓiɗɗo an on min, mi forsataa mo. Ko kala mo wi'i mo faalaa, ko ɗon mi ƴettata mi okka mo. Min ko ɗum ɗon mi waawma wona. Yalti o. Min innima o alaa gaani. Kono miñan waɗu doyi. Mi puusataa ɗo kadi ara. Ɗum ɗon fof en yeddondira. Kono a waɗay doyi faamondiren. Koko mi yewtuma kon. O faalaka e faamude. E yo ɗon suusire. Aw. Ɗon suusire. Kadi ɗon kade. Moodi kade alaa gaa. Mo nder ɗo. Honto? Mi wi'i. Ɓen turi e mbaɗɗa. Halimatu miñan a anndi a howlaaki ko mi wowlante kon. Mi torike ma, mi jeejii ma, accu mi jombe. Anndugol o min la yiɗu ma, ma lan gaynana ma, a waawataa anndude ɗum tant que mi jombaali ma. Parce que ko min anndi ko woni on ɗum mara ma ka ɓernde ɗo. Mi waawi yaltinde ɗum yiyaa o tuma waawɗaa wonde ɓeyngu am. Kadi sérieux hiɗa welan mi. Kadi hiɗa walanoo lan. Kadi ko an woni jiwo mo mi faalaa yo wonu ɓeyngu am. Kadi ko an woni jiwo mo mi ɗaɓɓi on. D'accord, Mansour, mi nanii ko haalɗaa ɗo kon fof. A faami? Tagaaɗo a waata wiide ɗa añi ɗimmo ma. En tant que tagaaɗo kadi. Te kadi, haa hannde min nani mi yiɗaama. A faami? Mais mi innuno tun landaarde tangal ngon hari, parce que anndi goɗɗo mariage na innugol a naatay hannde tun yalta janngo, donc doit ndaarde haa moƴƴa. Si naata, est-ce que a faami? Jooni alaa problème, Mansour, mi accepti mariage men. Kadi, ta wowlu ɗo fii mi tampi, ta wowlu ɗo fii a yii mi lettike, ta wowlu ɗo fii a yii mi alaa yiltaade ɓaawo, ina ɗo accepti hara ko ɓaawo ɓernde. Ko ɓernde laaɓunde wowliranɗaa lan ɗum kadi. Non, a hoolaaki lan donc. Parce que mi wonani mi. Bappa, on nani? Kanon tun mi jenti. Ɗum innetee no wonani en ŋala waray. Sabu ɗen wakkili. Kadi accepti yo mi jombe. Eey, Mansour, alaa problème. A jaɓi Mansour yo wonu moodi ma? Eey. Kadi. Hoolo mo. Ɗa waawi hoolaade. Awa, ngol konngol maa ɗo, ko mi weltori ngol ɗo kon. Min kay no woodi fodaare nde mi maran ma. Mi tuma naatuɗaa ka galle am. A yiyay noon. Ok. Bappa. Ko ɓe inta kon. O ko woni yeeso ittay kumpa. Ko woni yeeso ittay kumpa. E kadi, Emba mi nani ko mi falano nande han. Bappa? Na. Moodi? No haray ko haa ɗo nani? No ɗo kay. E, si tawi goonga fulɓe ɓen, si tawi no pullo Fuuta ko wiyayno kon, sina sabu tan mi inni on haɓɓan tawa on firtoyta. Min nayno on haɓɓan, hakke ko mi welti. Kono ɓay mi annda ko nde firtoton. Haa ɗen ka weltagol tun. Kono welo welo waɗi. Ko haa wona ɗo. Jooni kadi, menen ɗum ɗo anndingol ma wona hay birdi birdi wona. Ko watta kon kadi waɗa woni kisan. Min satinta ɗum ɗo ɗo haa goɗɗum ngo waɗa ko feggiti ɗum ɗum. Min bonta. Ko nuniranɗa lan ɗo karahan. Bappa, ɗum ɗo satintaake haa janngo jam kadi o inni am miɗo firti ɗum ɗo. Possibilité ma on ko haa honde am tan ƴiniɗa waawa wonde. Bappa, ɗum ɗo ko e juuɗe mum woni. Awa. Mi so lanndike lan jooni, hara ko min lannda. Hara ko min lannda. Dimanche arooɗo en waɗa mariage o. Mi anndaa so mo woli. A goonga wa. Aɗa heñi de. No, min heñaaki, ko ko min faalaa min yi'i. Saga men kadi min heɓay. Anndina heñaare, so a faalaama huunde, hollirɗa faalaa. Ok. Voilà. Jooni awa ko waɗeten, fii yo ɓe ƴettu position moƴƴa, est-ce que en watta dimanche yontere nden ñande? Bappa jooni, hewte yiitiɗen e musidal ngal, yewte fottane. Duwa ko waɗe. Ella alaa no kanko ɗo fof e mum so jaɓi haray gasi. Sabu ko ɗum mawɓe makko ɓe wi. Kanko lanni. Neene makko jaɓi, baa makko jaɓi, kanko o jaɓi. Ko an ɗon ɗaɓɓunoɗen, alhamdulillahi rabbil alamin. Awa gasi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, baabe. Jaaraama koy. Awa. Tana wala? Jam tun. Madame, mademoiselle? Nara ga. Yettude Allah, alhamdulillah. Jooɗo. No wayi ko fewndi? Bismillah. Jam tun, alhamdulillah. Accu hakke dey. Ça va, no wayi? Donge jam. Yettude Allah koy, alhamdulillah. Alors, que me vaut l'honneur de cette visite? Haray de baabe ko ngacca yakke. Min on anndaala. E ko woni tun, yimɓe ko ñande Allah muuyi yo yiidu o, waawoto yiidude. Eyyo. Mi nani innde mon ko ɓooyi. Donc, tawi noon la yaltuno la en rewi ɗo, a yiwno peera, min ni mi rewi ɗo, mi waɗa on surprise. Surprise? Eyi, min ko min woni Kade. Kade Ba. Mo Sherif mo am. Jaaraama. On jaaraama, baabe. Tana wala? Jam tun. Eɗe selli. No mawɓe ma ɓe waɗi? Ɓe jam. Eɓe jam. Alhamdulillah. Machallah. Golle ɗe. Yettude Allah koy. Awa. Tana wala e maɗa? Jam tun, miɗo e jam. E mi weltike ɗum ɗo. Weltike fota noon ko wona seeɗa. Fota noon ko wona seeɗa. Min kadi baabe mi weltike moƴƴa ko min yi'i on kon. Weltike hannde hannde ko on baabe en. Kadi a hewtotaako lan. Ko mi faala. Innana Sherif. Yo ar men yaada ka mawɓe ma ɓen. Le plus rapidement possible. Sago am, en yaltata e ndu lewru ɗo. Hara o tiggaale ma. Ah, baabe, mi nani. Ça me fera très surprise. On surprise ɗo ɓuray la welde o surprise mo waɗanɗaa lan ɗo hannde. Ella alaa baabe, haray fof e muɗum. Naam. E no e juuɗe mooɗon. Awa, alhamdulillah. Min kadi mi weltike moƴƴa hannde hannde ko mi yi'i on ko. Hannde hannde sen fotti ka laawol. Haray ɗon anndi ko hombo woni lan, min kadi miɗo anndi ko hombo woni on. Ko goonga. Hannde miɗo weltori on moƴƴa. Machallah, machallah. Sirif yewti lan fii mooɗon. Miɗo weltani on moƴƴa. Alhamdulillah. Haray noon kadi ko wattee ɗum. Naam. O yaafoto ɓay ko peerani, mi tiggaaki hoore. Alaa problème, alaa problème. Ɗum ɗo ko fewro mon ni. Awa. Feƴƴe kadi si ɓuri ɗo seeɗa. Jooni noon min yo mi yaw, min no tuɓɓay lan hannde bureau on ko binde ɗo kadi. Naam. Mi hewtu mi salmina on. Alaa problème. A jaaraama fota ko wona seeɗa. Mais avant tout accu, mi yoɓay transport na. E ɓay mi ngacci ɗon toon nangoy ɗum. Ɗum ɗo ɗuuɗa. Kono bankinore ɗiɗɗo taw. Nan. Jaaraama. Miɗo anniyani ma ɓuri ɗum ɗo. Kono ko woni yeeso ko ɓuray fotude ko feƴƴi kon e ko fewniɗen kon. Nan. Awa, baabe. Weltori bos. Awa, jaaraama, albarka. An kadi a jaaraama fota. Yo Allah lontin nguluuji. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Jooni mi yawnani. A waɗay doy. Awa, awa. Doy noon goy. Awa, merci. Doy. Albarka. Alhamdulillah. Machallah. Chérif. Non, je te tire le chapeau. Ɗum ɗo kay. En fottoyay. Ah, mon fils, ah, il est courageux. Et puis, il a fait un très bon choix. Parce que vu cette fille-là, ses yeux qui brillent, non. Ɓurtay addugol les clients qu'il souhaite, hein. Machallah. En paala yettaama. Kadi, Mi yejjitataa nde ñalaande ɗo. Hannde nde jumaare. Ka joɗɗen ka nder oto ɗo. Leero mbo. Nde ñalaande ɗo mi yejjitataa nde. Si mi jombi mo hay se wonoy hay woni yummira e pati. Mi jooɗoto mi anndita ñande min e an joɗɗen ka nder otowal ɗo e bappan. Joɗɗen ka nder otowal ɗo hiɗen yewta nunnanɗaa lan ko nunnanɗaa lan ɗo. Samuna ɗum ɗo no weltini mi. Sérieux. Mi weltanike ma kadi. Please, wallahi. Wa ɗo nani jiwo. Ɓayna men fenane. Ha, min weltike fes. Jooni bappa. Naam. E, yo hewtoy ka suudu. Enen kadi hewtoy yiide ɗen e yiidete ɓen. Waɗa tawa waɗa kisan. Alaa problème. Hettondiren. Newi. Jooni ko ɗum. Waɗen ni. Jooni kadi ma hin hooti. Ɗum ɗo min faalano nani. Yo, ba. Wallahi, a weltanaama fota. Ok. Eyi. Yeƴƴiti ke ndaara la nga taw si yalta. Aw Mansour, en bimbi si Allah jaɓi. En bimbi. Ɓay tumi ala feere ma mi jokketen. Ne. Yiltiti, yiltiti, ari, ari, ari. Wiyan kadi en bimbi. Ah, en bimbi. Eyo, en bimbi kadi. Bonne nuit. Alhamdulillah rabbil alamin. Na hino ko haa ɗo faalano ɗen. Hey ka an, hey. Wota sikku ɓay mi yahi. Mi waɗi ko mi waɗata kon. Mi waɗi ko nder butel. A faami? Mi eti haa mi anndi waɗi. Ɗo ɓe artay mi gayni golle an. Tew gayni. E an kadi. An, ko si goɗɗo décidi waɗay, waɗay. Seede laatike. O hewti taw tawi mo ŋuŋi mo, o wayi si o sulay. O hewti mo pooɗi butel o. O wancini, o yari, hey, mi sikki taw. Mi sikki ka aljana mi naatoyi. Parce que tawi mi weltike. Bappa kam mi sabbino on noon, ko ɗon yaltan ɗon lan. Tawi mi weltike hannde kadi. Non, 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 non. Mi anndi wayi programme men o resisi. Min ni Bappa ɗo yoni accirde haaju. Min ni hannde o mi anndi mi resisi. Parce que en tant que tum naati ka reedu tawi lanni. Tawi c'est fini. Hannde kadi tawi mi yilti min ni ɓe wo ɓe naawa. Ko mi wolo ɓe naawa. Ɓe naawa. Ayi. O ari o jooɗike ɗo mi wolani mo wi awa. Wi awa. Ko mi sabbanooki noon few bappa. Yo o jiwo wi an hunnduko tew awa. A jombay lan. Mi sabbanooki. A hoolaaki dey. E kadi ko mi wowlan maa kon koko laaɓi koy. No gasa Allah no hoddira. Eyi, ɗum dara waɗi. Eyo. Ko hombo ni? Kaw, on seni ke ko hombo ni? Hakkunde Allah si a fijiri ton, seni dangi ɓiɗɗa ko mbiya. Jooɗi, hey, hey. Ko ɗo mi wonata. Haa o ara. En sendindiray hannde ko ɗumanni. Hawja. Go. Kaw, kere on seni ko. Non, taw. Eyo. Joom ɓay, en hasno ko wawa. Awa. Eyo. Awa, e hoore ko tawɗa men nanen kon, ko ɓe woni ko Mansour immini haa ka men, fii kade mo men. Haray non mi faala, yen ndaaru si tawi ko Mansour o ɗo, kade mo men faala, tawtindiren en fof enen famille o, okken mo ɗo. Haray ko ɗum mi faala. Ko ko wiɗa lan ko koye jooɗaade tun jooɗi ɗo. Jaka aɗa anndi ko wonɗo ñuumo ñuumonnaade ɗo ko. Koto, mi itti teddugal e ma. Ɓonki ki miijiɗaaki, ko kin Alla huran ɗon holli mi. An a miiji okkitirde kadi. Hana na hay fii ko mi faalanaama kon tun taw ɓiɗɗo am. A miiji okkitirde kadi e ɓaawo am, mi yaaye ma. Kono hay huunde laawaaki taw. Ɗum. Hi? Min a hollitaa lan, a wowlu ɓay weliima. Miile non ɗe Alla waɗe ma ɗen koto. Miile ɗe Alla waɗe ma ɗen. Hannde hiɗen ɗo, si Alla jaɓi. Ɗum ɗon laataaki ko fes, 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 fes. Ɓe ko homɓe? Haala, ko jooɗi ɗo a jonnaa lan tan. Min mi anndaa ko hombo ɗo. Min ñam hay mi anndataa. Ko yaayiraawo, ko neene Suleymaan mo ɓe innata Suulo. Ko o woni neene makko. O ɗo non ko neene gooto. Yaltiga, yaltuga. Kadi dey. Ah, ɗo waawi mo ranndaade fof. Ko mo faala. Wona menen. Accu ma ɗo gerɗa en ɗo. Mi anndaa lan koy. Yo. Accu ma ɗo gerɗa en ɗo. Ɓay ko nani fof yiida e simaali. Kade. Kade. Kono waɗi. Muusa e woni. He? O ɓiɗɗan ɗo oɗo. Oɗo ɗum ɗo, ɗum ɗo laaɓaali dey. He? Allahu akbar. Kade, tana wona nene na. Ye. Subhanallah. Yar tun seeɗa, toɓɓo seeɗa ni, toɓɓo gokkun. Toɓɓo gokkun, nene an, gokkun ni seeɗa tun ko ma. To, so, ya, bismillah. So, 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 so. He? Allahu akbar. Allah na rasulta nene. Iwata ɗo hannde. Laaɓaani. Ay ko jiiɓuɗen ɗo ko. Hi? O yaray. Jiiɓi o yaray si lutti o looto. A nani? Hi? Yare toon. Acce kaw he. Nani? Ɗon tun mi haaɗi koy. He. He, kade. Ne wiyata mawna. Kade. He, ɓe kadi no yiɗi noddugol. Kade. Arme ɗon ne ñaayo. Iɓe noddude ɗum ar. Arme nene. Wadda. Yaltiɗo fii Allah laɓɓinana lan. Doyi, waɗu doyi. He, kade. He, yaltiga. Yaltu ɗum laɓɓina. Yaltuga. Yaltu ɗo. Kadi. Kadi. A forsetaake. An na a nene. Laaɓan. Laaɓan. Laaɓana bobo. Hey, kadi hey. Laaɓan yaaya ma, si tawi o laaɓan. Suleymaana mo makko faalaɗa. O woye ko Mansuuru faalaɗa. Ko kala e mo maɓɓe faalaɗa ɗon kamɓe ɗon ɗiɗo, kala mo wiɗa nan ko o faalaɗa, ko ɗon ɓe okkitirta. Oto. Goɗɗo wiyatama ɗo, yennatama, waratama, fof si wawanama. Haray ko ɗum men faala ɓaade. Kade wowlu. Ndaaru kala ɓuranɗo ma, kamɓe ɗon ɗiɗo ƴetta on ɗo, inna baba ko ɗo mi faala, mi okka ma ɗon. O wi fata tana ɓore. Ko ɗum. Wowlu yo nene, na a tugula, wowlu. A andi fof no woniri, wowlu. Wowlu. Wowlu mo faalɗa, goɗɗo piyatama. Ko ɗum de. Goɗɗo yennatama. Hay goto piyatama. Hay goto waɗatama ɗo to. Accire ni, accire ni, mi faalaka e goto, baba. Mi faalaka e goto, mi faalaka Mansour, mi faalaka Sula e goto, mi alaka jombede fewndo. Kadi. Mi acciri ni yaay, mi alaka jombede. Ɓe gerinan bobo on, ɓe gerinan bobo on, ɓe gayni. No, ɗo hannde, ɗo en heɓi ko wonode ɗaɓɓude kon. Ɗo. Ɗo. Kuriña. Ko no waɗi? Ɗan ko no waɗi? Minen min hewtu dow ɗo jooni, miɗo welti, min faala darorde hoore nde. Kadi inniti ɗon ben mum kañum, o programme jombede taw kanko mo habbade taw quoi. Mi annda si o feetu. Est-ce que honɗum? Mi jiɓi annde si ko jinna hawre mum ka laawol ɗo, après o hewtoy kadi tawi on. Mi hewtu kala mi waala darorde hoore nden kadi quoi. Ko maa ko ɗon ko ɗo kon fof ko fus alaa ko mi faami. Faamaali hay fus. Wiimi. Anndi en welti haa pari mi dogi mi jokkiti mo ka. Miɗo welti. Hewtugol an dow ton. Miɗo fugga baafal ngal meɗen naatida. O wi min ɗo baabe mi waɗa d'accord jombeede ni ni ni. Mi waɗa d'accord jombeede. Mi annda o feetu ka laawol. Mi annda ko honɗum. Parce que no iwri gaano, hinaano mo hewtore ka suudu dow to. Baba. Ko comédie woni jouer ka, ko honɗum, ko honɗum, ko honɗum woni problème o? Non, ɗo jooni ko feetere woni moye nanngude. Parce que wasi min ma ko feetere woni moye nanngude. O waawata arde o jooɗo yeeso men ɗo en mokobaaɓe, o wowla ko o wowli, o yaha o wowltana baaba makko kadi goɗɗum ngo. Sabbe, sabbe, no woodi fayin ko mi faamaali. O wi'i, min Mansour mi jombataa mo, ka o wi'i o jombetaake. Ko o jombetaake o moment ɗo, o fewndo ɗo, o ni, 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 o waɗa prêt jombeede. Ko ɗum o wi'i ɗon. Mi tawi mo wowla ɗon kadi. I, on ɓeyda non force ɗon situation on seeɗa, bappa. Mi yewti kono hino ko ɓuri mi bonnude hakkil kon kon. Ko yaayiraawo makko ono ari ɗon hino sonka no faala wartaade. Ko on woni ko sabu ko bonni programme on kon fof. Jooni bappa, est-ce que o harana kulol on yaayiraawo makko ɗon awa? En hootata sentoyoɗen awa ndahra ɓen ɗon alaa ɗo yewtiden e makko kadi. Non, kana hara ko ɗum ɗon tun ɗo. Mais ɗo on kam min ɓernande lanni mettude fes. Il faut sen yehi ha après sen ari. On suma ten ndaare. Mais ɗo on ɗo ɓernande kam lanni mettude. Parce que wata longinde en ko weli, o tuttina lan ɗum ka laawol, o maɗɗina lan ko haaɗi après o arta ɗo. Metti? Bappa, aro en arande goo. Kono fii oo ɗoo, mi yiltotaako ɓaawo. Aro en arande goo, kono mi yiltotaako ɓaawo fii oo ɗoo. O wata arde ɗo ɗuman no woola ko ko wol. Parce que ɗum ɗo ko sayno mi yawno mi filitani on. Yo wonaa no woni. Kono ko yeeso mon ɗo fof waɗi ka. Non, ko yeeso an waɗi kay. Ko yeeso mon ɗo fof waɗi ko min yewti kon ka. O forsaaka, o ñoƴƴaaka fus. Ko kanko confirmani hoore makko. Donc, so on hewti dow ton, o firti ɗum ɗon. Haray no woodi ko waɗi. Jooni artoy.